daro wi biddo mun debbo si tawi a waɗi nigab mi okkitirtama, si a waɗi nigab mi yaltinte ɗo, si a waɗi mene a tawra ɗum pakima, a tawra ɗum yummama, a tawra ɗum yayema, a tawra ɗum ɓe o ɓe. Kono mo tawri ɗum nene men Aicha, mo tawri ɗum Hafsa, mo tawri ɗum ummahatul muminin, mo tawri ɗum nisaul muminat. Coñcol sonnajo julɗo yalaro maki sallallahu alayhi wa sallam, al mar'atu awra, suddiɗo ko awra. Hadha la yunazi'u fihi man lahu aqlu, kala mo tawata no jogi haqqille ko fanɗi o, o yeddodirta e ɗum ɗon e goto. Wonde sonnajo ko awra pellet. Ko ɗum wari laaɗo maki si o fewti ko kanko e cheytane fewti ɗi, cheytane cuuɗa e daari, so o hucci ko ɗon ɓuuri fottude. O wi si tawi sonnajo on cuɗike parike, cheytane cooba e mo kisan, ye awa andi hande ɓuurima ala. Sago makko ko yomante tun ini ye jajankari no watti coñci, ye ɗino nanguimo e hande jajankari mi yiyano ka haaji toon e coñci ko ɓornoɗa kon ko honno honno ko hon mo ñoamma ɗi ko honto sodoɗa ɗi he ɗino nanguma yimɓe foof arino darudema he ara o weltike moƴƴi noon. Seede mum ka coiffeuse kaɓe moƴƴintinto ɗon hiɓe neɓa ɗon ha mawla ɗo melta ɗo penta ɗo pooɗa ɗo ñobbita ɗo ɗumanno ɗo ɓe wakkili joɗagol balɗe ɗiɗi hara ɓe morade taba nawde mano harmi ɗum so tawi ko fimodi on tigui ella o ala kono yarli ko fimodi boɓe tun morinta on tigui balɗe ɗiɗi. Wallahul musta'an. Enen o zamane mo wurɗen ɗo hande, zamanu internet, zamanu facebook, zamanu avaria ɗo, zamanu kolan, zamanu zamanu prêt à porte ha ko iskal no woodi sonnajo julɗo on no hani buumude ɓandu makko ndum fof. Hay yeeso ngon hay newe ɗen si tawi fitinayyi saabu anka yeeso ko ɓuuri sellude ko wiya ko no yeddodira guila fewdo sahabaɓe hakkude Abdoulah ibnu Abbas, Abdoulah ibnu Masoud, ɗen andi yeddodiral ngal no winda ka defte Cheikh Albani no jogui makko muɗum Cheikh karamakoɓe kummaluɓe madahibuji aimma en no waɗi pecce ɗiɗi goɗɗo la yonkaro haga goɗɗo wawata wide ɗum no yeddode ala to yalli yeeso sonnajo on ko awra kana awra. Kono sen daari hikma on wigo yo sonnajo on yo ɓorno yo surro en tawa hikma on no landi yo yeeso ngon yo buumo ɓayri ko wira yo ɓorno coñci yaajude yettiɗe ko fiita o fitin worɓe ɓen ko yeeso ngon fitinta kon no mawni ɓay ko yeeso ngon ko ɗon gariji ɗin tumbodiri guite ɗen toni ɗin ñiiƴe ɗen ɓe timeloji ɗin no andiɗe noon kinal ngal ɗo tanan ɗo ɓay. Sen daari o aya ko Allah subahanahu wa taala wi wi wa ida sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min warai hijabin dhalika athhar li qulubikum wa qulubihinna. Ko Allah wi sahaba ɓen si on landoto sonnaɓe nelaɗo ɓen piihoye duñcitor koye kuyer hoye binga hoye ɗum ɗo beɗuge pilentihu landeɓe ara heedore no hakkude moɗon heedor noon imma hijab hissi jidar maɗum saw heedore no hakkude mon e maɓɓe imma ko coñci waɗi heedorne ma ko mur woni heedode hakkude mon ta on ɓuttodir. Allah addi ella noon o wi ko ɗum ɗo ɓuuri laaɓande ɓerɗe mon ɗen e ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓay pullo fo tawi si yitere yaali ɓerde ƴawanta si tawi ɓen hay kamɓe no wiyata ɓe daaru sonnaɓe fiita ɓerde maɓɓe ƴaw ko sonnaɓe nelaɗo ko yumma maɓɓe hiyen andi kamɓe sahabaɓe laaɗo ɓen hulgol ɓe Allah e rentagol ɓe pellet hiɓe ɓuuri en hulde Allah hiɓe ɓuuri en rentade pellet sonnaɓe laaɗo ɓen no ɓuuri sonnaɓe men ɓen hulde Allah e rentade pellet moodi ɓen sonnaɓe nelaɗo no ɓuuri enen enen wonɓe modiɓe ɓe sonnaɓe ɗo ɓay wonde sonnajo on no rentore no woɗɗitore saabu teddugol moodi makko si ɗum ɗo fop hiɓɓoniri kono Allah wi ko ɗo ɓerɗe mon ɗen e ɓerɗe maɓɓe ɗen fof ko ɗo ɓuuri moƴƴande enen lutti en luttuɓen itti e sikke hada yonkirhu mukabirun aw mo anit ɗum ɗo ko saloto ɗum ɗo ko wiɗo tun hakkitande ala menen heyi mawnintinnare kono ɗum ko ɗum woni gonga ko ɗum waɗi Cheikh Mouhammad Cheikh Mouhammadou Aminu Chinkiti ka adwaul bayan ɓawo ari ka wi to ka Allah subahanahu wa taala wi to
وقل للمؤمنات يغضبن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤلتهن هكا يوم هذا يدو أو أري أدي كونغو ردين فقط يدنا قال أو إني ميلاندو هبا كانكم ياري وان دي يسو سننا جو أنكو أورا كيو بومي أو إني ميلاندو enfo en fottani ella on ko wi'a sonnaajo borno cionci timmudi ko fi wata o fitin gorko o mi lando on beler ru sonnaajo on ko awra kana awra o wi beewi on ko awra en fottan dum ko awra ko fi on do woniri awra ko bay fitinay o wi ko beler ru sonnaajo fitinta gorko kon e ko yeso sonnaajo fitinta gorko kon ko hondum buri tama sikala ko yeso gom buri sonnaajo no hani bornaaje tonci timmudi o rento o wada kadi rentande ngore dom tawa cionci din ko o borni kon ko ka bernde ga woni wona wadugol nigabu on wada hijabu on fi modi mudum bay modi makko inni koy nigabu on ma yalta tawi non wela yaltude hino sur nunno karola der e bawo hino depense on no timmi hino otowal no wodi e awa ha yimbe makko bengin haybe fala ko ben he kori wadu ko modi ma wi kon fawtoda uttina tiba ben don fanni modi mabbe no don ma andudo fi mabbe andudo modi mabbe don be wadani gabu sibe ye itike be tawi do hay goto andudo be do ala andudo modi mabbe do ala do wallahu musta'an na dun don nigabu na won do ka yeso do on tun ko yo taw har nigabu ko kabernde ga woni ko fi alla wadira mo wadi no anda no satti no sonji no musi no tampini sonnaajo on kono ko jarrabu ye islam o wadi dun do si o wadiri dun fi alla o watti don piji luttu yamira din wallahi allah allah ta mubaraji allah yamirta goddo yo wadu hunde o wadi nande sabu allah allah accira moni hara yo balima ha o welti wallahi yo balima ha o welto no anda hebe bittina tentini jeyabe e dengal gal mi wolata do gal goddo daro wi biddo mun debbo si tawi a wadi nigab mi okkitirtama si a waɗi nigab mi yaltinta ɗo si a waɗi menen a tawra ɗum patima a tawra ɗum yumma ma a tawra ɗum yaye ma a tawra ɗum ɓeyo ɓe kono mo tawru ɗum nene men Aisha mo tawru ɗum Hafsa mo tawru ɗum ummahatul muminin mo tawru ɗum nisaul muminat ya ayyuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisail muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzaina ɗum ɗon ko allah yamiri nela ɗon yo yamir sonnaɓe makko ɓen goo yo yamir ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen e sonnaɓe tawa ɗo ndaare o wiyali sonnaɓe julɓe o wiyali wanisaul muminat wanisaul muminina sonnaɓe ɓe tawata fewjoɓe fi maɓɓe ɓen ko julɓe o wiyali sonnaɓe julɓe de wattanayila wanisaul muminin muminina on wasfu on ɗon wona e sonnaɓe yilti koye awliya o sonnaɓe ɓen imma modi on tigui ma ɗum mawɓe on tigui ɓen tawa ɓiɓɓe on tigui rewɓe goo no yahi heɓiroy ni no addi ɓen ɓiɓɓe no ɓen no ne e ka galle ɗon ɗum ɗo na probléme tawa ɓiɓɓe makko rewɓe goo waɗa e pantalon waɗa koola yalta ɗon endi mum e piiji ɗi fopp no yalti ka kene ɗum ɗo na probléme kono oɗo wiɗo min sago an gorko janno yiyata ɓandu an no mi fitinta ma mi fitine tawa ko oɗo heɓata probléme oɗo gorko oɗo mawɗo oɗo babirawo yeeso allah sayi o daro yeeso allah o ɓay ko alqur'an an ko ɗum woni nawigol ko hadis sakko nawi o hadis o sella ko ka alqur'an an woni ko honɗum o wiyoyta allah yeeso allah so yi piiji goo no rewde hoore meɗen piiji goo no jarrabuyeji goo en heɓude wallahi fabima kasabati aydina ko juuɗe men ɗen tigui woni ko faggiti no wawi goɗɗo inna kere ɓe heferɓe kan ala yeddude allah haaji mabɓe foof no fewi kere ko enen tun woni bomɓe ha allah no salo jarribade bonɗo on few so mo marani mo yiita o haw janam amma moƴƴuɗo on si o woopi o jarribooma ɗon o rewna ɗon sattende hoore makko fi yo bakkato yo ɗoyto en torki allah yo allah waɗu en surriɓe allah waɗa sonnaɓe men ɓen surriɓe allah waɗa en moƴƴuɓe allah waɗa en jinganoɓe goonga jinganoɓe diina haysi en waɗata tawa hiɗen yiɗi waɗoɓe ɓen allah dandu en wongol en waɗata en yiɗa kadi hay waɗoɓe ɓen en torki allah yo allah tabitin en e hoore goonga yo allah waɗen julɓe moƴƴuɓe allah ɓeydan en newede yo allah ɓeydan en yaajede yo allah ɓeydan en ɓuttu yo allah ɓeydan en teddungal kala moƴƴereji ɗi faala ɗen ɗin ɗi en heɓali ɗin yo allah okkor en ɗi o wawa en kadi yettudemo e hoore majji ɗi heƴa e meɗen
en torki Allah boneji din fop kadi wondo yo Allah hudandu en yo Allah fena ngi zurriyaji men din en torki Allah Allah tay jidana shaytane Allah ta shaytane hukududal ka galleji men baw en huccutugol en torki Allah mabbe men attibe yo Allah yurumbe yalla yafube yalla nadube aljanna Allah jalbin kabruji mabbe din Allah wad alqur'ana yewtido mabbe ton ittonawbe wula en torki Allah yo Allah hawtengene mabbe ka aljanna burdo towde en torki Allah subhanahu wa karama ko be yo Allah tabintibe yo Allah usurrube en torki Allah lambe membe yo Allah fewnube simo hoddiri fewnu golbe so hoddira fewnu golbe yo addangen fewbe yo Allah wadan en newende e buttu e teddugal ka leydi men do yo Allah wowindi hakkunde berde bibbe ndi leydi do bibbe julbe ben fo hara ko e hore gonga Allah fottin e hore gonga Allah wadan be wiido yarli Allah wadu en natobe aljanna en torki Allah subhanahu wa taala hajuji men din fo ko kanko andi mo be jogi haju o be ne jogi ande ne jogi mapunde ne jogi ko fala yo Allah huntan en hajuji men din yo Allah ittan en ande men den Allah okore faadeji men dagidi fo torki Allah be marabe yo Allah okorbe jawdi non be yo Allah julbe be yo Allah ndikimbe julbe marabe yo Allah okorbe julbe marbe yo Allah beydambe yo Allah renambe ko be mari kon wada barki e mudum en torki Allah subhanahu wa taala yo Allah ittan en andeji din fo yo Allah ndikki julbe nawnum be en torki Allah subhanahu wa taala yo Allah wadu en natobe aljanna اللهم انت الله لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم انت القوي ونحن الضعفاء وانت الغني ونحن الفقراء وانت على كل شيء قدير اللهم انت الاول والاخر والظاهر والباطن وانت على كل شيء قدير اللهم انا نسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمت احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك نسالك ان تجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء احزاننا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك الجنه ونعيمها وما قرب اليها من قول او عمل ونعوذ بك من النار ومن شرها وما قرب اليها من قول او عمل برحمتك ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هاي كلا فارا بهند ديدو نوتيميري مي ويون يون اركا يوتوب شماري كا يوتوب ويندون دي اندي ريتون هيتو ويندا ياسمون دو دكتور محمد ووري باري مادو دودي دينا تي في مادو ابراهيم مارلا ويندين ابراهيم مارلا اون وسي كان وودو غيردو نون كون سيرتي سيرا سي ويندي دون دو تابيتي سي ندابيتي يالتيريني سي يالتيريني نيوجون اينينين مادو نيوجون فوتو غوت نيوجين اينينين دو سي نيوجي اينينين يالتيرينا ايني اون ساي بوسن دو ارين دوني hado win windi do sen to wi do ka do windi do sen on say masque of arab no windi ganat nyodjendo se nyodji do yaltirana enni o sen je kam ko bin fu hare don do ko do sen digire e ko way ko en do sen doctoron be nyodjado be abono hina do tali on ko yalti yeso do be nyodjako be addedo do jule dina tv be nyodjado be abono oustad souleymane koloma be nyodjado be abono oustad de lamambeya be nyodjado docteur makka do docteur mohamed bak do kono non be gerrata kam ko bin fu do on say tali on ko do ke be mema tali on kun do be addedo ga deme ma kum do kadi be adda duga hein be nyo e bindi boleji ni fo be nyo jatani ko kadi fi notification ni dum do non ka premier fois ton tigi watta do son tigi abonni ke do wadde wadi dum do hare gasi son tigi arto na yo memtu do hande kasi na dum bonna sinado so wadi ni hare o tikari ko abonni ko hare boni do so gadi dum do hare gasi hande kadi hande kala ko wada ka sen joyey jonas be falam heda ustad souleymane kolon be nyo e ton kande do ka sen mabbe ni ko yido ustad abdallah mambe ayno do ko kambini docteur makka ayno do ko wano sa tayib ayno do o yido ko ni do hare ko golla wadon ko wallina ila septembre 2023 hare kala fala be jokkitaade no timmiri hare me de weyi be wadum do ko ndo mi fanno holde me den encourage on fo yo ngar gerono men holliron do ni o meede gonna fore si onon on faamaali batte andudo ko wadana on de wotere inshallah.